weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to kay hayɗi to gurilla oumar ly to dialla to silla rewo to silla worgo to jewola rewo to jewola worgo to dondu to guiray ko on takkusan juula ha to galle ceerno ibrahima ba to hoore fonde ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie tinama ñalawma hanki accident musɗo waɗi e dow lawol ummade Nouakchott faade Rosso tolno Tiguinte waɗi mayɓe barmuɓe hewɓe to leydi Sénégal aseta ɓennunoɗo o ko Bassirou Diomaye Faye wanno tigui mawɓodel mum so tawi ko yebbatu kubtidingu hakkude mum e coalition Diomaye président aseta hande o saga 16 h ko Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef ko kañuma noddi batu toon to hôtel to ɓe joɗino toon to leydi Mali to leydi Mali police jiɓe commissariat bo Djema ɓe kolliri tigui wonde ɓe teɓima fedde wuyɓe ɓe sagataɓe jeeɗiɗo dartotonoɓe wadde braquage uji e tawi ko guyka joguitade pétalaji kedde Afrique ma en jaɓɓo musidɗo men Roɓido Alassane Oumar Bocco habruji men jolam jaɓeri ma en jaaha to Pays-Bas jen to leydi Ukraine to leydi Liban to leydi Iran to Corée du Nord bisimilla moon e kirki hotodirte joni joni piren pacciren gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis d'Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗuma Asie, Europe, kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore biira 14 lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sawte ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no kewɗen wadde kala noon e nder lewru korka ndu dari handuma e kay kala ñalawma ko adi kabaruji men eɗen jabbo musidɗo men sehil men ceerno Ibrahima Saydou Kane to Likseyba Gorgol ko fati e diine men ma o artu noon namdal namdiɗen ma hanki ko fate kay ɓen ko fate ñamminoɓe kay e holde ɓuuri moƴƴude ñamminde kay beele ko caggal kay de neɗɗo gayni korka mum walla ala ko ñalama kala ma o artu gal ɗon namdal noon ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi Mouhamadoul Ghali en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude adi mo gaɓirɗen e julɓe ɓe eyyi so tawi mi faami namdal maɗa ko ɓe mbiɗen ko ñamminoɓe ɓe holno ɓe ñamminirta e nde ɓe poti ñamminde e so tawi ko ñawɗo o mo ganduɗa hankkadi ɗaminaki cellal muɗum o mbiɗen ko yo eggu korka o fata e ñamminde hay o omo ñammina ñalawma fof ko feccere muddu mo mbatten mayirɗe korka o mo mbiyeten asakal muddu hoore o ay ko feccere on ɗon o yaltinta kanko oɗo ñammina o kala ɗo ɗa neɗɗo wiya ene ñammina foti ko nayejo o foti ko muyninowo o foti ko deboriɗo kulɗo ko woni e nder ɓiɗɗo gonɗo e nder reedu muɗum o ɓeɗo ñamminoɓe ɓe kala mo nanɗa wiya ene ñammina o ñamminta ko feccere muddu mo dokketen so tawi korka ma yi asakal mbi muddu hoore muddu nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o ko feccere muɗum o yaltinde kanko oɗo ñamminowo o kanko mo sellani o noon e nayejo donkuɗo horde o ay ɓeɗo so tawi korka darima tan soɓe belama ɓe lima mudduji feccere muddu o tan balɗe capanɗe tati ɓe jaltina ɓe dokka miskino dokkugol miskino ngol kadi soɓe belama tan ɓe dokka miskino goto foof lawol gotol soɓe belama kadi ɓe fecce ɓe dokka oɗa miskino hunde ɓe dokka oɗa miskino hunde ɓe dokka oɗa miskino hunde lewru ndu darima tan ɓe jaltina kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ɓe kalden ɓe nayejo o e kanko mo sellani mo ɗaminaki sellude o so tawi ɓe belama kadi ñande hoora ha hiiri fof tan ɓe jaltina muddu ɓe dokka miskino jomum yaltina muddu hokka miskino so tawi ɓe belama kadi ɓe goppa ha lewru ndu wuɗɗo ya ɓe jaltina fof tan lawol gotol ɓe dokka miskino soɓe jii ɓe dokka miskino goto soɓe jiiɗi ɓe fecce miskino e ɓe heew walla ala ha lewru ndu maaya so lewru ndu maayi tan ɓe jaltina fof lawol gotol ɓe sellira noon walla ɗum ala so tawi yimɓe koori ha hiiri tan ɓe defa ñamde mabɓe defa ñamde ma tan lahal ma moƴƴal nodda miskino ara ñamdoto ñama ha haara ay woni a ñamminde miskino o on konngol wi noon so tawi heɓɓetani jomum feccere muddu maaro o ma mbadda e ndiyam maaro ɓolo ƴakkota ko on konngol wi ɗum on konngol wi ala a ɓetat tan feccere muddu o tan dokka miskino o yehiri hono noon e mi anda so tawi jaabima namdal maɗa o ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Seydi Kane ceerno Ibrahima Saydou Kane a jaabima tigui ha laaɓi ɗen mbiya tan yo Allah nurɗin gandal ngal namdal men noon ko fati ñalawma janggo eɗen jiiɗi gartina en ko fati kay holko ɓuuri yiɗede e neɗɗo korɗo holko ɓuuri yiɗede o waɗa e holko ɓuuri añede kadi korɗo waɗa e nder duuɗo lewru korka teddude ndu gonɗen habaruji men demgal Pular koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie ma jaa ha toon to Likseyba Gorgol to Likseyba Gorgol noon duɗal ceerno Mamma Kane tawategal toon e nder wuuro Likseyba Gorgol eɓe bismi dendagal Likseyba naaɓe tawateɓe nder wuuro he tawateɓe ladde kala ha diaspora e dendagal guure taariɗe kala ɓe bismi ɗumen ñande altine 16 lewru gonɗen ɗo ñanden hawrata jamma leylatul qadiri no ɓe kewi wadde kala hitande ɗon so yuɓɓinde jamma leylatul qadiri toon to duɗal ceerno Mamma Kane to Likseyba Gorgol ha joni koye on fannu keddoɗen duɗal ceerno Hadi Oumar Sy ngal tawate ko toon to Jowol walla men Jowol Mauritanie kamɓene ɓe kewi yuɓɓinde kala lewru korka kay so tawi lewru ndu darima ha ñande 10 ha ñande 26 no wiyete 27 lewru tigi korka ndu woni
jamma leylatul qadri eɓe jubbina kamɓene jamma leylatul qadri ɗum mana hawra ko altine 16 lewru marsa gonɗen du kamɓene ɓe bismi dendagal jolnaɓe no didorno tawate ɓe wuuro tawateɓe ladde e diaspora kala ko noon dendagal guure taariɗe tawateɗe to banggue rewo e to banggue worgo kala ne bisma e oɗon jamma leylatul qadri koye on fanno ha joni keɗoɗen dental tawi ko yiɗɓe ceerno ibrahima camara to nakshota kamɓene ɓe bismi dendagal ummal islam dendagal nakshotnaɓe no didorno noɓe kewi wadde jamma leylatul qadri kamɓe noon ko tuggi ñalawma kay ñande leylatul qadri en altine 16 ko ñalawma o kay kuɓɓuɗo ko toon ñallete guila e adaduji hay sirkeji qurana ko toon humtete wajifa ko toon watte ha tigui jamma leylatul qadri o tonne koto galle makko to le 5e waɗɗani jardin ngaji koye on fanno ha joni keddoɗen hono dudalla walla mbiyen yiɗɓe ceerno zeynil abidina dia kañumen ene juɓɓina jamma leylatul qadri ñande 16 lewru mars gonɗen ndu to galle jinnaɗo meɗen khalifa men hono galle ceerno abdourahmane dia to PK 8 waɗɗani stade waɗɗani tigui to wiyete étage bleu waɗɗani kadi PK waɗɗani stade PK 8 mo nakkodam dendagal nakkodnaɓe kala ene bisma noɓe kewi wadde e kala hitande taccanama mbiyen toon to hoore fonde to nene ceerno ibrahima ba ko khalifa diine mo hoore fonde kanko e miñiraɓe makko eɓe bismi dendagal galle o kala eɓe bismi dendagal hoore fonde naɓe ko taari ɗum kala tawateɓe wuuro e diaspora kañumen kala ne bisma e jamma leylatul qadri noɓe kewi wadde kay kala hitande kañen ko ñande 16 lewru mars gonɗen ɗum jamma leylatul qadri yuɓɓinte toon ceerno ibrahima khalifa diine wuuro ngo e miñiraɓe mum ne bismi dendagal ummal islam kala habruji men demgal pulara to leydi Mauritanie accident musɗo waɗi e dow lawol ummade Nouakchott faade Rosso ɗum waɗi ko aljuma hanki 13 lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom to wiyete PK 76 waɗɗa PK 71 waɗɗani to wuuro Tiguinte ko otoji ɗiɗi noon pelbodiri waɗi mayɓe e barmuɓe e hewɓe no fewi oɗon accident noon o waɗi tan ko ñalawma goto kay caggal kadi nde accident bonɗo wanno tawi ko ha directeur uji école aji ɗiɗi de directeur école aji e daragorgol mbasino hen pittali men on accident kadi waɗino yimɓe tato wonɓe barmuɓe hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Cheikh Ate ne tawe to rewo leydi Mauritanie ko tana musɗo waɗi toon aljuma hanki jamma ko jiilotonoɗo kange kañuma tigui wara toon o fiya laaɓi noon o fiya ko labɓe kewɗe no fewi saaha kay o wonno e dugdude habde jiilotonoɗo kange goɗɗo sehil makko kay ɓe goni e dugdude tawi kadi ko denɗi ko woni ko wiyete cousin makko o wara noon ko sara to wiyete site biteɗo Eswad ha e nder fande Guelbendora gendarme aɓe noon mbawi notitade hen ɓe udditi hen enquête mabɓe kadi barɗo hoore o wiyama teɓe e oɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe ha joni ko gendi Mauritanie keɗoɗen le comité ministériel halfinaɓe ko fati kay e suivi approvisionnement jeehe kay ko fati kay e gueɗe ñameteɗe gueɗe ɓurɗe hade jinede kay e nder lewru korka teddundu guila ngakkude walla guila coggoji ɓennude ɓeydade ɓe joɗinoma batu mabɓe ñande alarba ɓennuɗo o wonno mujibo batu ngu noon so ƴewde kay so tawi marchandise uji ɗi stock o so tawi no heddi ha moƴƴi kay saabu kay anjeɓe leydi ndi nadde ngakkere ko fate gueɗe ñameteɗe ɓurɗe hade jinede e ƴewde kadi so tawi cogguji ɗi kay ene ndewi lawol so tawi cogguji ɗi ɓeydaka ɓe kolliri noon nder batu ngu kay kamɓe de ɓe kolliri ɓe beltino fewi saabu kay marchandise haydara la ko ngakki e nder lewru korka ndu haydara la ko mbakki e nder jeeheɗe kala ene mbi daka gueɗe ɓurɗe hade jinede guila e légumaji ha gueɗe ɗe pop ne tawe hen ɓe kolliri kadi cogguji ɗi kay ngabbani enen noon mbiyeten tigui ko cogguji ngabbino fewi kay saabu ñalawma hanki o tan caisse cuisse de poulet e daraɗo lewru korka wonnode ko 9500 ñalawma hanki o en coodi caisse enen coɗɗen caisse o ko 13000 ugoyat ɗum noon so kollirde tigui wonde cogguji kay ɓeydima no fewi e oɗo saaha joni e nder lewru ndu kala saaha kay cogguji ene ɓeydo ha joni habaruji men demgal pular to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni Mohamed Salem Wula Merzoga ko jagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi jokkodiral leyɗeɗe o jokkodiral leyɗeɗe o joddima ñalawma hanki on audience e oɗo debbo tawi ko cuɓaɗo kay waɗa domaɗo ambassadrice kesso kay joɗon leydi Angola e nder leydi Mauritanie on biteɗo Shakila Yamoutoni ɓe mbawi joddade ɓe jewtidi ko heewi kay ko fati kay e jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗeɗe ɗiɗi woni hakkude leydi Angola hakkude mum e nder leydi Mauritanie yidde ɓeydude jokkodiral gongal hakkude on e gollodiral moƴƴal gongal hakkude leyɗeɗe ɗiɗi ambassadrice o noon weeɗimo ɓatakuji taw ko ɓatakuji de créance no meɗemo kay ambassadrice joɗanteɗo leydi Angola e nder Mauritanie
ha joni habaruji men demgal pular to leydi Mauritanie ha joni keddoɗen en jen ha toon to Guidi Maka jabboɗen ko musidɗo men Zakaria Samba Dia. Zakaria Samba Dia, assalamu aleykum wa rahmatullah. jamal ñallema bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawa weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma meftande kumpital men ɗo e nder diwan men e Guidy Maka e oɗo ñalawma aljuma en hawri 13 lewru meɗen tati ɓeritan ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom udditiɗo yennam wonande yontere ko fate banggue yontere teddinirande ko fate banggue wonande e rewɓe e tawi kadi ko ngol ɗo woni lawol mon garwaniwol ko ɗo yontere ene yuɓɓine ɗo e nder diwan meɗen e Guidy Maka e tawi kadi ene tawtora ngol ɗo gudditgol hakim moqada de célibat ne tawtara udditgol ngol ɗo hakim moqada de célibaɓe biyeteɗo Mohammed Wul Abdallahi Wul Limam nonne kadi wondude e maire commune de célibaɓe nonne kadi tawtarama ngol ɗo gudditgol yoga e sernaɓe taw kadi ko almemeɓe e jumani ko wayno imam Zakaria Wul Lima imam Zakaria Wul Liman kono tawtarama ngol ɗo gudditgol nonne kadi wondude yoga e sernaɓe jangguinoɓe fate banggue duɗe ko wayno ceerno Adama Boli kañum hoore mum tawtarama ɗum nonne kadi e yoga e yimɓe woɓɓe ko fate banggue wonande gardiɗo ko fate banggue kawtal wonande coopérative uji rewɓe taweteɗi ɗo e nder diwan mo Guidy Maka gam tigui kamɓe foof ɓe mbawi arde tawtorede ɗeɗo golle nonne kadi ngal ɗo gudditgol tawtorama ɗum wonande joɗaniɗo ɗo jagorgal kalfinagal ko fate rendo kam e sukaɓe wonande Sawdatu Ly kamɓe foof ɓe mbawi tawtorede e ngol ɗo gudditgol e ñallal aljuma ngal gam tigui wawde e tawtorede ngol ɗo gudditgol nonne kadi e ndeɗo yontere ma holliti hen gueɗeji kewti ko fate banggue wonande ko rewɓeɓe e pewnata tigui rigui woni koɓe mbaɗata transformation guila e cabun ha e gueɗeji goɗɗi nonne kadi jewte goɗɗe ma juɓɓini hen ko fate banggue wonande gueɗe rewɓe ha e jojande mabɓe nonne kadi ha kala koɓe mbawa kamɓe rewɓeɓe koɓe mbawata gollude ha tigui ene wawa rewnede e lawol no haaritani taw kadi kala koɓe mbawi e gollude e nder golleji mabɓe ene wawa tigui rigui wallitede waɗire no foti waɗirde ne ha tigui rewɓeɓe ɓuura wawde yitade ko e muɗumen ko fate banggue gueɗe ɗe gollata ko fate banggue wonande e rendogo nde ɗo yontere noon ko ngol ɗo woni e lawol garwaniwol ko ene yuɓɓine ɗo e nder diwan meɗen Guidy Maka. Zakaria Samba Dia Bekera gam a yawo weltare TV. Zakaria Samba Dia golle ma jooɗi peewi sen mbima toon to Guidy Maka koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal koto Namus ɗo waɗi toon to Louga ko commerçant goto biyetenoɗo Mouhamadou De jaron duuɓi 35 ko kañum wasi fittade mum tawi ko auto ferimo ɗum noon auto ferinoma ko ñande alkamisa binneɗo ko hen wasi fittade makko to leegal bitegal montagne nord sara lycée woɗɗani lycée kesso wuuro ngo joom auto noon yinno tigui ko wappitade moto Jakarta goto ko ɗon tigui o filmi oɗon commerçant ko ɗon hawre la jala goski ki noon nawama to morgo hôpital Amadou Saguira Mbaye mo Louga chauffeur noon wiyama teɓe mo tawi juuɗe police joom no soka e mbadi garde à vue to commissariat urbain mo Louga joltuɗo aduna waɗe mbiya tan nde Allah yurmotomo yafoma harnamal janda kanko e mayɓe julɓe kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen police nationale ɓe Sénégal ɓe ɓayini bilan bilan opérationnel golle mabɓe kayɗe ɓe gollino e nder hitande 2025 mayde ɗe nde ɓe kolliri noon bila mabɓe kay ko positif woni kay bila wonde moƴƴi sanne ɓe kolliri noon e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe mbawi tigui so tawi kay ɓe jerodiri ɗum e hitande 2024 ɓe mbiyata tigui ko hitande 2025 nde ko positif woni tigui ko ɗum rewi lawol no fewi ɓe kolliri noon e nder 2025 nde ɓe binditima ɓe binditima 36 ujunere fawi 115 infraction e nder ɗum noon ɓe mbaɗi hen kadi ujunnaje nogas e 103 yimɓe jeetata neɗɗo naggama mbaɗama déféré amanduji noon pawaɗi e ɓen guila infraction ngaji ɗi hay naggaɓe ɗin infraction ngaji kay ko nanni kay e boñe leydi ndi yettima milliard ene fawi 415 million tawi ko franc CFA woni 1 milliard 415 million franc CFA ɗum woni koɓe danni e nder boñe tawi ko trésor public e leydi ndi holno holliri kay général Mame Seydou Ndour kañum woni directeur général de la police o holliri kadi wonde peeje
peeje police kay peeje de police routière ƴetti kay hitande 2025 nde ɗum saabima kay ha accident ji teskama hay sinno kay accident ji ɗi keddi kono kay accident ji ɗi ustima no fewi par rapport kay hitande 2024 nde o holliri noon wonde peeje kese kadi goɗɗe ƴettama kay e nder hitande 2026 e nder nde foof noon ko yiwide ustude accident ji kay e booli e nder jokli leydi Sénégal kala habaruji men demgal pulara ha joni ko to leydi Sénégal keddoɗen ko tan skama noon ko tension mawɗo waɗi to kaso Mbour woni toɓe mbiyata Makka mo Mbour woni maison d'arrêt de correction mo Mbour ko goto e sokornoɓe toon noon kañum hawri e ladial e nder kaso o hebno noon o heɓino noon ko rafi tawi ko rafi dabɓo no fewi ɗum ko ñande alkamisa ñande jamma aljuma hankine wiyata aseda hande sanga 3 heures du matin ko nden tigui o heeɓi rafi tigui o holliri ɓen renoɓe kasoɓe wonde kay o wona celluɗo omo yiiɗi wallede kay no yettori toon tawi kadi kono nokku suudu safrirdu tawatedu nokku cafrirdu tawatedu e nder kaso hen ɓen ɗon renoɓe kasoɓe koliri tigui haydara ala ko wondi woni tigui ko yidde fijirde ɗumen yo rutto nder cellule makko ko ɗon tigui o rutti ɓoyani ko hen o hawri e ladial nden o hawri e ladial ɗon sohkanoɓe toon ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi kay waɗi tigui gulali e luukali kay guirgaji kewɗi waɗi e nder oɗon kaso gulali noon nama e nokkuji kewɗi kay ha tengti noon e leyɗe takkiɗi e nder kaso koma préfet tigui préfet mo Mbour ma wawi tigui arde ha toon kay hettade kay yidde deñude e wisde ndiyam sallika e ɓen sokaɓe nder toon kay ko nden tigui jaam fuɗɗi artude hakkude ɓen sokaɓe nder on kaso e renoɓe kaso goski ki noon ƴettama nawama to morgo grand Mbour kanko mayɗo o jeeyano koto toon to Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen ñande aset jawtuɗo ko Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi Sénégal kañum tigui joɗino ardino tawi ko assemblée générale coalition Diomaye président e nder jonde he noon o hollirino wonde kay o hollirino kay wonde kay wonde o holliri kay nder jonde he wonde kay o jamfata ko jamais o woppata ɓen alliéji mabɓe ko tawi ko gollidino kay haw wawi coalition ɓe gollidino kay haw ari e jappere laamu noon tawi kadi ko ɓen alliéji ɗi noon alliéji makko ɗi noon ko wayno Aminata Touré e yaadiɓe mum aseta hande o 14 lewru mars gonɗen ɗum sanga 16 heures ko Ousmane Sonko kañum woni gardiɗo landa Pastef kañum woni hoore jagorɗe makko kay mo tekkere surkata hakkude mabɓe oɗo saaha kala kañumne kañum noddi ñalawma hande o ɓen tawi ko wiyeteɓe patriotique pour le travail et l'éthique woni apte kañumen nodda batu kay tawi ko batu joddade mabɓe kay e nder oɗon hôtel place tawi ko toon hôtel to Diomaye Faye en joɗino jonde mumen aseda hande o sanga 16 heures Bassirou Diomaye Faye kañumne noddi toon yimɓe mum ona paami tigui e oɗo saaha tigui mouvement présidentiel koko dajjiti tigui fecci pecce ɗiɗi hen feccere wotere nde yaade Ousmane Sonko feccere heddino nde oɗo saaha joni heddi koye Bassirou Diomaye Faye ne heddi tigui oɗo saaha joni koye Bassirou Diomaye Faye ɗum noon kereja hakkude mabɓe kay fuɗɗi feñde kay ko guila kay Bassirou Diomaye Faye hoorejo leydi ndi o suuɓi biteɗo Mimi Touré o ardini ɗum tigui o waɗi ɗum superviseur coalition Diomaye président o lomtini kay itti Aïda Mbodj gonɗoɗo e on poste o lomtini Mimi Touré ko guila nden kay tekkere fuɗɗi surkude hakkude coalition walla hakkude mabɓe e yimɓe Pastef ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hara hena ko wuuro tawatengo e nder département mo Saraya e nder région mo Kédougou ko gasannoɗo kanŋe e gasannoɓe kanŋe suuɗe ɗum mbasi toon pittali men noon ko mbasi toon pittali men ɗum ko aljuma hanki o yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men ɗiɗo ɓe kala noon koɓe malinaɓe ko woyndu kayndi ɓe gasanno ɗum ko nduna mabɓe enquête udditama hen ha joni ko leydi Mali keddoɗen ko tana muso waɗi ñande alkamisa ɓennuɗo to wuuro wiyetengo Makka Gueye Bey tawatengo e nder commune mo Taïba Ndiaye e nder département mo Tivaouane ko cukalel ngel duuɓi joyyi yani e wendu widro ndiyam to ɓe mbiyata bassin de rétention kay ngela yooli ko hen ngel wasi ngel hawri e ladial ngela wonno noon koye fijje sara wendu ɗo ko ɗon ngel taati ngela yano e nder wendu to ko ɗon ngel wasi fittade maggel nden baba maggel haalana
wonnama tigi ngel yani ndera nde wendu hen nde babiraɗo ari kay ala ko yiti so waɗa goski ɗum noon waɗi ko ñande alkamisa sanga 17h50 woni 5h50 cinnara mairie Taïba Ndiaye noon ngari ha toon mbaɗi constat mumen e oɗo saaha joni enquête udditama hen ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni kedonen koni koɓe faggude woni douane ɓe leydi Sénégal ana jokki kay darde mumen haɓade guila ko fate drogue ha ko fate fo biyeji kala koye ndina mbadi noon douane ɓe centre ɓe koliri tigui wonde ɓe teɓima biyeji ɓaleji kewɗi no fewi tawi ko haalisa dollar mo suwa taw lawƴede jaru ɗiɗon coggu noon garu ɗiɗon biyeji kay so de beccitama e franc CFA ne hawra ha 730 woni temedde jeeɗiɗi capantati million tawi ko franc CFA ko douane noon ɓe brigade ɓe Kolda kañumen tigui teeɓi ɗum opération kay cakkitiɗe ɓe mbanno ko ñande jeenaya lewru mars gonɗen ndu to brigade mobile noon mo Kaolack wondude e brigade mobile mo Nioro mbaddano oɗon opération sara nokku biteɗon Yafat e nder département mo Kaolack ɓe yiɗi noon nanggude ko sagataɓe tato wonnoɓe kay e lawƴude on haalis tawi ko biyeji ɓaleji ɓe tawi ɓe noon ɓe tawi kay ko ɓenne jogui ujunnaje 4 e temedde ɗiɗi billet ɓalejo hen billet kala ko $100 so weccitama jaaru mum e franc CFA ne hawra ha 237 millions 720 mille franc CFA ko adi ɗum noon kadi ñande nogas naya lewru février maydu ndu sanga 15h ɓe teɓino tigui koɓe teɓino to Mbouro woɗɓe teɓanoɓe to Mbouro ɓen noon tawano kene jogui 750 mille haalisa o tawi ko biyeji ɓaleji ɗum noon e hawra ha 492 millions tawi ko franc CFA ha joni koto leydi Sénégal keɗoɗen jeena to Touba noon ene tawe sunare mawde no fewi guila aljuma hanki o jaltugol aduna biyetenoɗo Serigne Moustapha Kasseyde Mbacké ko chef religieux dowlude no fewi ko ɓi Serigne Abdou Borom Derbi tanuma Serigne mo Touba ko kanko yalti aduna caggal kay Rafi Dabbo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ena fecca sunare faade dendagal muritnaɓe no ndijorino ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni keɗoɗen jeena ha toon to Horefonde khalifa général mo Horefonde hono ceerno Ibrahima e dendagal miñiraɓe mum eɓe bismi dendagal Horefonde naaɓe dendagal guure tariɗe kala tawteɓe Mauritanie Sénégal kala ene bisma e jamma Laylatul Qadri noɓe kewi wadde duuɓe kitali kala ñande Laylatul Qadri kay yuɓɓinde jamma Laylatul Qadri hitande hikkande ɗon jamma Laylatul Qadri ko ñande 16 lewru mars woni altine garowo toon to Horefonde dendagal ɓesgu wuuro ngo kala tawateɓe nder wuuro ngo tawateɓe e ladde e diaspora kala ene bisma hen ko noon kadi dendagal guure taari ɗum kala sen ummima toon to Horefonde paaɗen koto leydi Mali hakkude kay ñande tuggi jeetati lewru mars ha 1 mars gonɗen ndu police ji tawateɓe to commissariat mo Jeema ɓe mbaɗi tigui opération ngaji pattamle miji no fewi ɗina opération aji ɓe jiiti ɓe pirti réseau tawi ko wuyɓe mawɓe no fewi ɓe hinde braqueur uji tawi kadi ɓe mbaɗata ko guykaji mabɓe koɓe joguiti guila labɓe ha e petlaji waɗi tigui vol armé ko wuyɓe noon taƴoɓe ko wuyɓe taƴoɓe ɓe kewi darade noon koye dow laabi lawol hakkude Jeema faade Hayi walla ummade Jeema faade Bamako ko hen ɓe kewi darade ɓe mboma ɓen passager ji ta tengti noon e commerçant ji kamɓe wuyɓe noon sagata koɓe sagataɓe jeeɗiɗo yaroɓe hakkude duuɓi 17 e duuɓi 22 tampinnoɓe waɗoɓe ya garta kay dowlugol lawol ha tengti e commerçant ji région ngaji ɗi région nden police ji ɗi noon jiitiɓe nden police ji ɗi noon jeehi tigui to nokkuji mabɓe konande mabɓe waɗi des victimes ɓe tawrama toon noon gueɗe kewɗe no fewi ɓe tawama kay ɓe tawrama toon pistolet goto artisanal wondude e motoji ɗiɗi wondude e labɓe kewɗe no fewi e haalisa 1.300.000 francs CFA ɗum woni ko tawa e juuɗe mabɓe ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni keɗoɗen leydi Mali ne tawe tigui e ngakkere mawde no fewi tawi ko ngakkere carburant e oɗo saaha ko yiya ndina mbadi noon yiyama aljuma hanki o directeur général de la police hono commissaire général de la brigade Youssouf Kone kañum woni gardi mawɗo police ji Mali no didorno o jippima wadde visite aji makko kay visite ko visite aji d' inspection e nder station ngaji service to carburant
yeyete e nder Bamako saabi ɗum noon ko nandemo kay oɗo saaha joni yoga e station ngaji kay carburant enen jogo carburant saaha ne jeeya prix ji beela saaha kadi walla aroɓe ɗe cooda carburant e bidon ngaji ne jeeya ne jeetoya prix ji ɗi beela ko ɗum noon yiiɗi tigui yo dokko e nder leydi hen o holliri noon wonde kay yoɓe gandu yeyoɓe carburant joom guila e station ngaji ha yeeyo bidon ngaji kala yo gandu kay e oɗo saaha joni policier ji ɗi kayit nana taaƴi comité ji tawi ko halfinaɓe ko fate rewidade ɗiɗon prix ji ma mbaw yaade nder wuuro ngo e nder station ngaji ha to carburant yeyete kala nangaɗo kay ene yeeya carburant tawi ko prix ji ɗi laamu dow ɗi laamu ngu yamiri jomum koko rewnete lawol ha joni ko leydi Mali keddoɗen laamu leydi Mali kay waɗi ko fodinno kay wadde kay so respectude engagement ƴettuno kay faade sukaɓe ɓe jinnaɓe men tawi ko sofreɓe camion ngaji citerna waranoɓe kay e saaha kay blocus jihadiste en mbaɗanno ɗin camion ngaji citerna fodde 53 cukalel noon windetama tawa kadi koɓe babiraɓe men mbarano sofreɓe camion ngaji citerna ɓen noon laamu ngu kay fodinnomaɓe kamɓe kala maɓe mbaɗe kay mbaɗe matricule dokke matricule ɓe lemba laato tigui ko wiyete les pupilles de la nation en république des Mali mone mabɓe kala ɗon hokkama compte bancaire hokkama kadi carte mum bancaire andinama carte mum bancaire holno hutorto e kala saaha wawde tirade haalisaji kay no ɓe mbawirta wuudude tawi tigui ko jeenari walla ɓo sordude laamu ngu waɗi faade jinnaɓe mabɓe ne tawno hollorama noon cérémonie o waɗi ko aljuma hanki o to primature woni to bureau ji premier ministre ene tawtora cérémonie o hoore jaagoɗo leydi ndi wondude e jaagogal kalfinagal ko fate calal ADN e développement social wondude e jaagogal kalfinagal ko fate golle e fonction publique wondude e jaagogal kalfinagal ko fate transport e infrastructure ɗo kala mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi so ɗum mima toon to leydi so ɗum mima toon to leydi Mali jabboɗen ko musidɗo men seydi men hono musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ko fate robinet Afrique Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. En calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV kaburi men ɓurti heftude e dongre Afrique e ñalaman ɗo pour ko leydi hono Côte d'Ivoire to nde ene wayno to leydi hono Côte d'Ivoire wonande kadi ɓen waranoɓe toon ko fatti kadi e to Grand Bassam ɓe mbawi kono siftordeɓe e ñalawma tawade ko hanki o ngam siftorde gueɗe kadi bonɗe mbaɗanoɗe toon ɗe e wonande kadi wargo waɗanno ko toon to Grand Bassam wonno ko ñande 13 lewru mboyi ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeegom e ɗum noon 13 mboyi ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom duuɓi sappo e ɗum noon alaa sago ɓen sappo e jeenayi waɗaɓe toon to Grand Bassam ɓe mbawi kono siftorde ɓen seɓɓitiɓe waɗnoɓe kadi nguɗon kono janggo ɗum noon ɓe mbi wonde kadi alaa sago ɓe mbawa kadi kono siftorde ɓen ɓe mbawa kadi wono duwanade kadi kono ɓeɗon hande ko toon to leydi wono Côte d'Ivoire ene wayno oɗo saaha mo gonɗen ko fatti kadi élection ngaji mabɓe ko fatti kadi ɗum noon hani tegti noon e tawata ko caɗele ɗe PDCI jogui wonande kadi nayi e ɓen sartiyankoɓe kadi gummima kadi e taw kadi on taw kadi ko groupe parlementaire wonande noon ɓe mbi wonde kadi ko oɗo parti wonande to Côte d'Ivoire rassemblement démocratique africain woni PDCI RDA ɗum noon caggal kay ne kaɗo landa taw kadi ko ala ko taw kadi fuɗɗi kaɗo landa ko fiski o fait boigny e nder kadi yiyande ɓen sartiyankoɓe wonande kadi ɓen ɗiɗo wonande kadi wonande ko fati kadi e wuuriji maɓɓe hoɗo ɓeɗuɗi nayo e ɓen mbawi wono bayyinde taw kadi ko dartinde won ɗon taw ko golle mumen e hen e wonnoon kadi koye jonte hoɗo ɓeɗuɗe tato e ɓeɗon kadi sardiyankoɓe mbawi kadi kono wawde kadi e wiide wonde alaa sago jalta kaɗonde kono on landa toon to wonde ko toon to Djibouti ene wayno ñande sappo ndu gonɗen ndu ene waɗi to station ngaji kadi taw ko diwanuyankoji mbawi kono wadde toon ha mbawi kadi wadde kadi wona ɗen jertinɗe wonɗen diwanuji kono taw noon taw ko ambassade mo leyɗele tenduɗe Amérique toon to Djibouti wawi erade kay e ɓen taw ko kala kadi Amérique najo goɗɗo toon nde rentoto nde tawno wonde ala ko siiri wonde ɗen gueɗe ha tegti noon e taw kadi ko haare wonande kadi fatire golfe o kano Irak hani e Émirats arabes fof ko watte toon ko fof ɗum ɗo mbi wonde alaa sago yooɓe dento no fewi e wonande kadi ɗum ɗo fof gueɗe fof ene mbawi kadi wono arde ken wonande kadi noɓe mbiri ɗo ene wande ko to Tchad ene wande Tchad kañumne e ñande sappo lewru ndu gonɗen ndu toon to Mediapart wonande ɓe mbawi kono bayyinde wonde kadi taw kadi ko won eɗen gueɗe ko ɓuuri kadi hewde e ɗum ɗon e dépense uji e mbaɗe toon wonande kadi taw kadi ko gardiɗo leydi Tchad
wiɗon e wayno kadi fatte kono ñawore mabɓe te koye lawol fatte kadi ɗum ɗon tawa ko cash mo mbiyata kono royal hono ma en so ene waɗa oɗo site tawa français vérification ene wawi kadi ene wawi jogini taw garde ɗon jaɓorde taw Mamadou Idrissa wona e deebi ittuɗo e nder pellital mum e nder kadi wawde wadde tawde ko wawde kadi wadde wonɗen koppereje dépense ɗum o temedde jeetati capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ujunere temedde joyyi e capanɗe tati euro wonande kadi tawde ko on tawde ko ɓurɗo ande tawde ko parisien e nder quasi totalité wonande ko taw espace to woni Gassim Chérif Mahamad jawgal ko fatti kadi bayyinama ko hande kañum jogui konngol laamu wawi kadi artude hen wonande kadi tawa newnude wonde ene golle mbawa kadi ɗum noon rewde kadi lawol ko fatti kadi won on kadi wonɗen kadi matériel uji ɗum ɗon ko ɗum noon woni darde makko ɗo e mantinde no feewi toon to RDC Congo ene wonde toon ko fatti kadi humanitaire taw ko français toon Karen Bissé e liggoɗo toon to Goma to UNICEF on de wona toon ñande sappo e goho lewru ndu goɗɗo ndu ujunere ɗe nogas e jeegom taw koye explosion e to ɗo ɓe ƴewanno kadi toon to galle to ene wona sappo e tati ndu lewru goɗɗen parquet national antiterroriste français bayini taw ko uddirgol taw ko loyndo wonande kadi taw ko ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma wono mbaɗa ɗum no wawi haɗa ɗum ko fella makko x wonande kadi ko wona kadi kono jambourki hen bandiraɓe musidɓe ene wayno dey ko haali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen habaruji men e donc Afrique ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo sa ndog ngam weltare aya wottide Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men nder dongde Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Siley Ba to Moderna ha to galle makko Samassa to Killinkara ka hayɗi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Si to Diawaldi Mango ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK8 Nouakchott ha to galle makko Darel Barka ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll e ko taari ɗum kala habaruji men jolam jabiri koto pays ba puɗen jamma aljuma hanki o fayi wendoga hande tinama fettande mawde woni explosion mawɗo waɗi e ndara école juif tawateɓe toon to Amsterdam lamorgo leydi ndi kono teskama hay goto mayani hen hay goto kadi gañaki hen hono no holliri maire Amsterdam biteɗo Femke Halsem o yonnani noon guuɗo jangu o holliri tigui ko gueɗe cofɗe no feewi o wi noon police ka ya heeɓi vidéo ewɗo saaha joni e ndera vidéo he ene holliri hen baɗɗo jango yama tigui ne jogui pettoje ene fayi e école he oɗo saaha joni losgoji jaaɗi udditama hen beele on ne wawa wiyede teɓ koto leydi Ukraine paaɗen yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men nayo wonɓe kadi mbarmi e jangu walla attaque mawɗo no feewi ɓe leydi Russie waɗi e ndera leydi Ukraine tawi ɓe mbaɗi ɗum koye ndera région mo Kiev woni lamorgo leydi ndi koto leydi Liban paaɗen leydi Israël ne jokki kay jorde pettoje bomboje mum e ndera leydi Liban tawi ko ya mbaadi yidde kay momtude ha laaɓa kala kene wiye Hezbollah kala kene wiya jamma e ñalawma kala ko bomboje pettoje aljuma hanki o Israël holliri tuggi 2 mars faade kaya ñalawma hanki o ɓe mbaɗi ujunere temedere bombardement e ndera leydi Liban e nder ɗin bombardement ji hen temedere capanɗe jeenayyi ko force wiyeteɓe d'élite Al Radwana ko kañumen ɓe tobɓuno e ndera ɗiɗo noon waktuji walla e ndera ɗiɗo waktuji sakkiri teskama nogas jeegomo neɗɗo mbasi pittali men tawi ko docteur eɓe gollotoɓe kay e ndera cuuɗi docteurɓe gollotoɓe e nder cuuɗi cafrirde saabu oɗo saaha joni leydi Israël ɓuuri wawde toɓɓude tigui ko nokkuji cafrirde guila e hôpital uji ha e dispensaire uji e ndera nder ɓen nogas jeegomo docteur eɓe on walla gollotoɓe hôpital uji waɗaɓe hen sappo e ɗiɗo ko aljuma hanki o sappo e tati lewru mars ɓe mbara to wuuro witego Bourj Katwaya en tawe to banggue worgo leydi Liban guila ɗiɗi lewru mars noon fayi joni ko fayi joni noon temedde jeetato e nogas jeegomo neɗɗo tawi ko libanaɓe mbarama e nder bombardement ji ɗi Israël waɗi e dow mabɓe mbiɗen tuggi ɗiɗi lewru mars gonɗen ndu kono temedde jeetato nogas jeegomo neɗɗo woni waɗaɓe waɗi kadi e nder ɓen tawi hen temedere e jeegomo tawi ko sukaɓe e nder ɗiɗo nder ngal ɗo dawal kadi ujunnaje ɗiɗo e yimɓe jeenayo mbarminama e ɗin bombardement ji koto leydi Iran paaɗena guerre mo dowlaji tentuɗe Amérique wondude Israël ummini kay haɓade firtude leydi Iran ɓeydima tigui bonde no feewi dowlaji tentuɗe Israël kolliri tigui wonde ɓe naati e ñalawma hande o ɓe naati ko wiyete phase décisive woni tigui yiɗi ɓeydi tekkinde kay tigui bombardement ji mabɓe ɗiɓe mbaɗata e nder leydi he ɗum noon ɓe kolliri
holliri ko asata hande o noon sappo e nayi lewru mars waɗi watti tigui balɗe sappo waɗi 15e jour ko guerre o ummana aljuma hanki o Donald Trump dowlaji donde Amérique holliri tigui wonde ɗo hooreji dowlaji Amérique holliri wonde bombardement ji ɗi kay holliri kay wonde bombardement ji bonɗi ma soma waɗe kay e nder dendagal infrastructure ji pétrolier ji e tigui énergie tawteri e nder leydi Iran kala ha tengti noon maɓe ɓeydu bombardude e île goto tawi ko infrastructure pétrolier woni tigui station pétrole tawateɗo île goto biteɗo île Karga on île noon ko leydi Iran jeeyi ɗum ko île mawɗo no fewi ko toon pétrole kewɗo heewi tigui siggede ɓe kodiri maɓe pirtu ɗum ɓe bonna ɗum hano Allah bonna ɗum noon kay so tawi leydi Iran laamu leydi Iran so tawi ittani blocus mo waɗi toon to wiyete détroit Dormuz noon ko toon batoji tawi ko pétrole ji ɓurɗi rimdude carburant ko toon ndewata leydi Iran noon holli kañum en kala kay nde dolaji tendude Amérique bombarde installation ji mabɓe pétrolier ma kamɓene dendaga kala ko wiyete installation pétrolier walla infrastructure énergétique mo dolaji tentude Amérique jogui e nder golfe he maɓe duppu ɗum ha wonta ndondi aseta hande o sanga wendoga ko doronaji leydi Iran kañumen tigui mbaɗi jangu mumen e ambassade mo dowlaji dentude Amérique tawteɗo toon to leydi tawteɗo to Bagdad e nder leydi Irak Donald Trump noon holliri tigui ma dadiɓe Amérique kañumen woni wiyeteɓe les marines kay ma les marins kay ma mbaw wadde escorté kala batoji pétrole ji dimdoji pétrole ha mbawa wittade toon to tigui détroit mo Dormuz mo oɗo saaha joni gonɗo e blocus leydi Iran ma marine tan mbawa toppitade ɗin batoji kay ha mbatta wadde ya garta mumen hano hannirta ni on détroit Dormuz noon siftinde ɗon 20% ko fate production mondial windere ko fate carburant ko ɗon taccirta koto dowlaji koto leydi Corée du Nord paaɗen aseɗa hande o sappo ina ya lewru mars Corée du Nord aynima fodde kene wona missile aji sappo ɗi hinde balastique faade ko wiyete mer de Japon koye nder gon maayo noon e koye gon maayo kay tawte oɗo saaha mo kalten daniɓe ɓe dowlaji tentude Amérique wondude e dadiɓe ɓe Séoul kañumen tigui woni gone wadde ko wiyete exercice militaire moɓe kewi waddude kala hitade oɗo saaha to yonti musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon habruji mon e ɗemgal Pulaar to guiɗi maga ko musidɗo men sehil men hono Zakaria Samba Dia so tawi ko roɓiɗo Afrique Alassane Oumar Mbodj tawi noon ko tawi ko fate kaɓirɗe ɗe ko Saydou Abouba e haalirde ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba yo jaam Allah jogomi jogo on